Maqama Ibrahim e Zamzam. To a timmini tawaafu, a yaha a juula darɗe ɗiɗi haa ɓaawo Maqama Ibrahima. A jannga suurawol Alhamdu be Qul ya ayyuhal kafirun haa darnde arandeere. Haa darnde ɗiɗaɓre bo, a jannga suurawol Alhamdu be Qul huwallahu ahadun. Mo acci darɗe ɗe haa neeɓi, ko haa o hooti lesdi maako, o juula ɗe haa o woni fuu, ƴi'am ɗon dow maako to ɗawaafu maaje man gajibiiɗo. To ɗawaafu man wajibaayi bo, ƴi'am walaa dow maako. To o siftori neeɓaayi bo, to daga nangarɗam maako fistay ma, o juula ɗe kanje tan, o lornata ɗawaafu maaje. Ɗawaafu man wajibi ko wajibaayi fuu. To o siftori neeɓaayi, nden o yewi nangarɗam maako be haɓɓere, daga o juulaay ɗe bo, o lorna ɗawaafu, nden o juula ɗe. Ɗawaafu man wajibi ko wajibaayi fuu. O lorna yahugo hakkunde Safa e Marwa to o yahino. To na haɓɓere ɗam fistori bo, to ɗawaafu man gajibiiɗo ma, o lorna ɗam, nden o wadda darɗe man, nden o yahita Safa e Marwa to o yahino. Amma to na ɗawaafu man gajibiiɗo kam, o nanga o juula darɗe man tan, o lornata ɗawaafu be Safa e Marwa fuu. To a naafi ɓaawo Maqama Ibrahima, yiɗaama a loro a hebbo Hajarul Aswad, nden a yaha haa Zamzam a yara. To a ɗo yara, a wi'a, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa imanan thabitan wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin." To a timmini yarugo, a dillira jiha Safa, a taskano yahugo Safa e Marwa. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Yiɗaama kijjoowo Safa a artirta, a wa'ito dow mum, a daro, a huusita suudu Kaaba, a waɗa do'a fodde bawɗe ma. Be do'aaje ɗe Jawmiraawo hoynani ma, ko be wolde ndeye o waawni ma. Ndaa do'aaje pillaaɗe haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, a artira ɗe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdah, anjaza wa'dah, wa nasara abdah, wa hazama al ahzaba wahdah. A toggito ɗe nde tati. Nden a toro ko a mari haaje fuu haa hayru. To a timmini waɗugo do'a, a dirto, a yaha Marwa. To a yotti Batnul Masil, a yoka to a gorko. To a debbo bo, a yaha yahugo. A heftiran fuɗɗorde Batnul Masil e timmoode muuɗum be lagaawal yiite suuɗiye tiggaangal haa aran e ragare mum. To a yotti towndiire Marwa, a wa'ito nde, a waɗa do'a ban haa Safa go. Taa yejjutu daraago dow Safa e Marwa fuu ɗum sunna. To a waɗidi do'a haa dow Marwa, a dirto a yaha Safa, amma a yokata haa Batnul Masili nde a tiiti Safa fuu. Banni haa a timmina cori joweeɗiɗi. To a timminiri Marwa, a laato a dari dow Safa e Marwa fuu daranɗe nayi nayi. Haa kala corol fuu, a huwa ko a huwino haa aranol go, daga daraago e waɗugo do'a dow toondiije Safa e Marwa, e yokkugo haa Batnul Masil, amma saa'i yahugo Marwa tan. Yahugo Safa e Marwa ɗum daŋraŋgal ɗiɗaɓal nder daŋraŋge nayi ɗe hijju wonnorto be wonnaago gootal maaje, ɗe keɓɓortaake be iyam bo. Fasluwol. Yahugo Safa e Marwa ɗo mari sarɗiiji e sunnaaji e giɗaaɗi. Sarɗiiji yahugo Safa e Marwa. Yahugo Safa e Marwa ɗo mari sarɗiiji nayi, ndaa ɗi ɗo. Tokkindirgo, ay artirgo Safa, nden timminira Marwa. Sonindirgo, soynde ta'irgo ɗum be kuuɗe goɗɗe. Timmingo cori joweeɗiɗi, handingo ɗawaafu caahiiɗo. Sunnaaji yahugo Safa e Marwa. Yahugo Safa e Marwa bo ɗo mari sunnaaji joweego'o, ndaa ɗi ɗo. Sonindirgo ɗum be ɗawaafu, yahirgo kosɗe sinaa geldol, handingo ɗawaafu gajibiiɗo caahiiɗo, yokugo haa Batnul Masili to tiiti Marwa, wa'itidaago towndiije Safa e Marwa kala corol fuu, waɗugo do'a dow maaje. Giɗaaɗi yahugo hakkunde Safa e Marwa. Ndaa ɗo yoga giɗaaɗi yahugo hakkunde Safa e Marwa: senaago haa yewre e coɓe fuu, suurugo al'awra, hesɗitingo nangarɗam to ɗam fisti, mahugo dow ko heɓaano ɓaawo hesɗitingo ɗam. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Mina e Arfa. Nyande joweetataɓre layhaaji, a wurto a yaha Mina. Yiɗaama a wurto saa'i a anndi deydey to a yotti Mina wakkati zuura waɗi. Ndaa ɗo kuuɗe Mina e Arfa. Juulugo daga zuura nyande man haa subaha joweenayaɓre haa Mina. Waalugo haa Mina nyande Mina ɗum sunna, to ka accaama bo walaa i'am. Dillugo Arfa ɓaawo fuɗugo naange nyande joweenayaɓre. Jippaago haa Nimra, yiiwaago ɓaawo taastuki naange, maana to zuura waɗi. Ngiiwam man ɗam sunna dow kala daroowo Arafa, ko o laati o jawmu i'am hayla fuu, ko ɓesngu. To o yiiwaay ɗam bo, walaa i'am dow maako. Jam'ididgo zuura e asira be liman juulirde Arfa, nde ɓe mbi'ata Masjidu Nimra. Mo heɓaay juulididgo ɗe be imam Arfa man bo, qasra jam'a ɗe haa jipporde feere muuɗum ko be jama'aare wonde. Dillididgo be liman haa Arfa to ɗum heɓaama. Daraago les hooseere taa wa'ito dow maare ɓuri. Daraago dow mba'antewa. Woɗɗitaago daraago nder nokkuure nde ɓe mbi'ata Batnu Urna, ngam ɗum wurti Arfa. Finditinki. Juulirde Arfa nde ɓe mbi'ata Masjidu Nimra haa Batnu Urna nde woni. Nde wonaay nder Arafa, sey goɗɗo reento daraago haa maare, nden wi'a ɗon nder lesdi Arafa. Lismitaago zikri bana subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallahu wallahu akbaru e tana muuɗum, ban istighfaru e salatu dow annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Do'ango hoore mum, saarooji, iyaaluuji, deerɗiraaɓe, banndiraaɓe, soobiraaɓe, non kala julɓe fuu. Soynde suumaago nyaloomaare man ngam heɓa sembe dow kuuɗe hijju. Daraago Arfa haa ban ko waɗata ler gootel ɓaawo mutuki naange. finditinki. Daraago Arafa ɓaawo mutuki naange ɗo woni farilla haa mazhaba Imam Malik. Mo heɓaay ɗum fuu, heɓaay Arafa. Arafa bo ɗum daŋraŋgal tataɓal nder daŋraŋge nayi ɗe hijju wonnorto be wonnaago gootal maaje, ɗe keɓɓortaake be iyam bo. Muzdalifa. Ummitaago Arafa, yaha Muzdalifa ɓaawo mutuki naange, bana ko waɗata ler 1. Tokkaago saka ma'azimayni, ɗum kooseeje ɗiɗi hakkunde Arafa e Muzdalifa. Amma sey to cettewal tokkori ton. Jam'ugo magariba be esaa'i haa Muzdalifa ɓaawo wirnaago sasuwaari. Mo juuli daga yottaay ton ko luuti laro fuu lornan. Soynde jippaago daga yottaay Muzdalifa. Juulugo subaha daga nyimre. Yahugo haa Mash'arul Haram ɓaawo juulugo subaha. Waɗugo do'a haa Mash'arul Haram haa weeta laaɓa. Ummaago haa Mash'arul Haram yaha Mina ko aarti fuɗgo naange. Mina fahin, fiɗugo Jamratul Aqaba to naange fuɗi fodde towirka kalacal. To o yotti Mina nyande 10, loojugo ko hirsugo hadiyawa, laɓugo ko ustugo gaasa. Daga haa ɗo kijjoowo dakti haa kala ko hijju harmini dow maako fuu, sey mooɓodal hakkunde gorko e debbo. O ɓornan limse maako, o rufan urdi, o fawnan, o waɗan koo ɗume, sey o mooɓiditta be teeriɗiraawo maako, sey to o yahi o waɗi ɗawaaful ifaada. Yahugo Makka waɗa ɗawaaful ifaada nyande man. To goɗɗo yiɗi bo sabbitina waɗugo ɗawaaful ifaada man, sey nyande o ummiti Mina. To o warti, to o waɗi ɗawaaful ifaada, o dakti haa koo ɗume. Finditinki. Ɗawaaful ifaada ɗum daŋraŋgal ragarewal nder daŋraŋge nayi ɗe hijju wonnorto be wonnaago gootal nder maaje. Ɗe keɓɓortaake bo be iyam. Lortaago waala balɗe 3 haa Mina. Fiɗugo jamarooje tati kala nyande fuu nder nyalɗe Mina tati, ɗiɗaɓre, tataɓre e nayaɓre julde. Fiɗugo kala jamaroore fuu kaa'e joweeɗiɗi. Fiɗirgo kaa'e pamare ban mangu bordoode bu'e mbaala. Sendirgo hakkunde hayre be hayre ban fodde sujideere. Habbirgo haa kala fiɗande fuu. Fuɗɗirgo jamaroore arandeere heddunde be juulirde Mina, nden tokkoro heddunde be maare timminira Aqaba. Fiɗirgo jamarooje ɗiɗi arane heedi les maaje. Fiɗirgo Jamratul Aqaba heedi dow muuɗum. Waɗugo do'a ɓaawo kala jamaroore nder jamarooje ɗiɗi arane. Lortaago ko luuti do'a ɓaawo Jamratul Aqaba. Kiita kayloowo e ɓesnuɗo. Kayloowo ko ɓesnuɗo ɗo mari yaakeeji feere feere. Nder maaji, to iyam fe'ani mo daga o harminanaay hijju, kiita maako haa harminaago ban mo walaa iyam. O harminan seeni tunniɗintaake harminaago maako ɓaawo julde, ngam mo senaay walaa no juulira. To ɗam fe'i ɓaawo harmingo ko aarti ɗawaaful qudum, ɗawaafu man saami haa maako. To iyam man dogani mo haa saa'i yahugo Arfa yotti, ɗawaafu man saami haa maako. Finditinki. Mo nastidi Makka be iyam aada, o nastataa juulirde, sey o wona haa werde maako, sey saa'i o seni. Ko ɓuri dow kala mo ɗawaaful qudum wala dow mum ko saami ha haqqe mum be sababu. O sabbitina yahugo Safa e Marwa ha ɓaawo ɗawaaful ifada. Mo yahi Safa e Marwa ko arti daraago Arfa, ko ɓaawo Arfa, daga o waɗay tawaful ifada, ay o yahi ɓaawo tawafu mo wajibayi. Nden se o yahita Safa e Marwa man ɓaawo tawaful ifada. To na non bo, iyam ɗon dow maako. To ɗam fe'i ɓaawo tawaful qudum, daga o yahay Safa e Marwa, kiita maako ɗon fuu ban mo wala iyam. O yahan Safa e Marwa, o daran Arfa, seni o haɗito kala ko marɗo iyam haɗitanno fuu, bana julde, nastugo juulirde e tana muɗum. To ɗam fe'i daga o waɗay tawaful ifada, o sabbitina tawafu man, sey to o seni, o wadda ɗum nden o daktita. Amma iyam ɗo wa'o kala mo sabbitini tawaful ifada, o heɓayi waɗugo ɗum ha ɓaawo lewru layhaaji, nden o waɗi ɗum. Dammuɗum man, kaylowo be ɓesnuɗo fuu huwan kuuɗe hijju fuu, sey tawafu tan. Tawaful ifada tan bo waajibi dow maɓɓe nder tawafuji. Ɓe sabbitina ɗum haa nde ɓe ceni fuu, ɓe kuwa ɗum, wala hunde dow maɓɓe. Amma mo sabbitini tawaful ifada haa ɓaawo lewru layhaaji, ay haram nasti, iyam ɗon dow maako. To o waɗi tawafu man, sey o looja ko o hirsa. Finditinki, sey ardantoɓe hijjoɓe pinta, ɓe hatto rewɓe to ɗon marɗo aada, ɓe ndeena ɗum, sey sa'i seni waɗa tawaful ifada, nden ɓe lutta ummitaago. Ngam mo taaridi be aada fuu, tawafu man wala. To tawaful ifada waɗaaka bo, hijju wala. Daktaago ha hijju. Derɗam kijjowo, aɗo daktoro ha hijju ma be laɓugo gaasa ko ta'ugo ka, amma laɓugo ɓuri ha gorko dow ta'ugo. Amma debbo kam, o ta'an, o laɓata. Nda no ɓuri o laɓoro ko o ta'ira. Fuɗɗirgo tiinde, nden nyaamre, nden nanre, nden hoɓɓudu. Ta'ugo worɓe haa les gaasa, ta'ugo rewɓe ban jokkere hoondu haa gaasa maɓɓe. Yiɗaama waɗugo do'a sa'i laɓaago ko ta'ugo gaasa. Noone hadiyaaji. Noone hadiyaaji tati. Gaji biɗum, toga ɗum, giɗa ɗum. Hadiyaaji gaji biɗi. Keɓɓortenga ko accama nder gaji biɗi keɓɓeteɗi. Kefortenga moɓodal ɓaawo laɓaago ko arti tawaful ifada. Nga kijjirɗo tamattu'u ko qiran. Ngenaari lohaago. Al umra. To a yotti miqat, a harmino. To a ɗon ha Makka, ko a jooɗiɗo nder Makka bo, a wurto yaasi haram, a harmino. To a harmini ban ha Tan'im, boɗɗum, ngam ɗon nder sharɗiji umra hawtugo haram e yaasi muɗum. Amma sifa umra, daga harminago ha yaago Makka, no nastirtango, yottago juulirde, no nastirta nde, taarago suudu Kaaba, juulugo darɗe ɗiɗi, yarugo Zamzam, yahugo Safa e Marwa, e no yahirta, sharɗiiji, sunnaaji, gajibiiɗi, giɗaaɗi, ganyaaɗi, e piirtooji fuu, gootel be hijju, walaa haa ɗi cendiri. Sey ɗo a annino hijju, ɗo bo a annino umra. Amma al umra, to a yahidi hakkunde Safa e Marwa ni, timmi, sey a laɓo, a itta limse haram, a dakto. To ɗum tamattu a hijjata bo, a reena sey joweetataɓre a harminana hijju, a dillira Mina. En mbiino bo, gonɗo nder Makka daganan mo harminaago nder maago, na sey to o lorti haa harminorde maako. Amma yiɗaama o harmino haa juulirde. Fa'ida. Hasanul Basri wi'i, do'a jaaboto haa nokkuuje 15. Kanje on ngoni tawaafuuji tati, Multazam, les Mizab, nder suudu Kaaba, ɓaawo maqaama Ibraahiima, Zamzam, Safa, Marwa, Mash'arul Haram, Arafa, Muzdalifa, Mina, jamarooje. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Yillaago Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam e juulirde maako. To a ummori Makka ko Jidda, to a ɗo yaha Madina, a ɗuɗɗina salaatu dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To a eewi Madina, a jannga, اللهم هذا حرم نبيك فاجعله وقاية لي من النار وأمانا من العذاب وسوء الحساب. Yiɗaama a nastira ngo be needi, yankinaare e de'irre. To a nasti ngo, a jannga, اللهم رب السماوات وما أظللن، ورب الأرضين وما أقللن، ورب الرياح وما ذرين، أسألك خير هذه البلدة وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك من الشر كله. اللهم هذا حرم نبيك فاجعله وقاية لي من النار وأمانا من العذاب وسوء الحساب. To a yottake juulirde, a nastira nde bana no kala juulirɗe fuu nastirte, be nyaamal. A wi'a, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. اللهم اجعلني اليوم من أوجه من توجه إليك وأنجح من ابتغى مرضاتك. A naafa darɗe ɗiɗi ɗe tahiyyatul masjidi. A naafa ɗe haa mimbar Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, ko haa rawda to heɓake. To a silmini, a yaha haa qabriire Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama be needi. A daro haa yeeso maare be yankinaare. Amma taa a meema nde, ko a wi'a sey to a takki ɓanndu ma haa maare, banno majjuɓe ngaɗata. Ko woni sunna kam, a daro haa yeeso maare be needi e yankinaare, a silmina dow Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, a wi'a, "السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته." Nden a wi'a, "صلى الله عليك وعلى أزواجك وذرياتك وعلى أهلك أجمعين، كما صلى على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك عليك وعلى أزواجك وذرياتك وأهلك، كما بارك على إبراهيم وآل إبراهيم إنه حميد مجيد. فقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة وعبدت ربك وجاهدت في سبيله ونصحت لعباده صابرا محتسبا حتى أتاك اليقين. صلى الله عليك أفضل الصلاة وأتمها وأطيبها وأزكاها وسلم تسليما كثيرا. Nden a ɗakkitoro ñaamre ma fodde fiyande, a silmino dow Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a wi'a: "السلام عليك يا أبا بكر الصديق ورحمة الله وبركاته، صفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وثانيه في الغار، وجزاك الله عن أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الجزاء." Nden a ɗakkitoro ñaamre ma fodde fiyande, a silmino dow Sayyidina Umar radiyallahu anhu, a wi'a: "السلام عليك يا أبا حفص الفاروق ورحمة الله وبركاته، جزاك الله عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير الجزاء." Finditinki, a rento waɗugo ko majjuɓe ngaɗata haa qabriire Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ban takkugo ɓanndu mum haa qabriire man, ko wostugo leppi, ko limse haa mahadi maare, e nyaamugo dibinooje haa rawda, ko sakkingo gaasa haa ton, ko haa tana mum, ɗum fuu ɗum wooɗaay, ɗum bidi'aaji nyidduɗi. Nokkuuje gilleteeɗe haa Madiina, qabriije Baqi'a, qabriije haa Uhudu, juulirde Quba, e tana ɗeeɗo nder nokkuuje gilleteeɗe. Doole a lismito needi timmundi nder joonde ma haa Makka e Madiina fuu. A juula wakkatiiji fuu haa juulirde Kaaba to a ɗon haa Makka, ko juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam to a ɗon haa Madiina bo. Ngam fillaama julde woore haa juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama fotan be juule 1000 haa tana maare, ko luuti Masjidul Haram. Julde woore haa juulirde Kaaba bo fotan be juule 1000 haa juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Taa a jokkira be goɗɗo, taa a nyo'a goɗɗo, a haɗito ko Allah haɗi fuu, a acca gikkuuji kalluɗi fuu, a gikkoro be kala gikkuuji booɗɗi, a ɗuɗɗina zikri e rewugo Jawmiraawo, a wallita wallititteeɓe, a tokko njusɓudi hijju, taa a luuta ndi, ngam taa a torra hoore ma ko tana ma fuu. Yiɗaama to a ɗo sendira be Madiina, a yaha haa juulirde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, a naafa darɗe ɗiɗi, ko ko ɓuri ɗiɗi man. A yillo yenaande maako sallallahu alayhi wa sallam, a waɗa do'a fodde bawɗe ma, a jaɓɓito nde, a wurtoro nde banno nde wurtorte. Walaa yahirgo ɓaawo ɓaawo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه البررة الكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Min jannguɗo wi'ete Muhammadul Bashir Serno. Lamba telefon 699456653. Ko en mbi'a 699 45 66 53. Binduɗo Ceerno Qalun Halawani, ardaniiɗo Interplanet, les kakkilol Ahmad Sukayraj. Alhamdulillah. On ngettaama.